Amadou De ine ɓuri lullirde Bobo Guindi o woni koto leydi Amérique o wi yonnata batu ko niidi e gandal wurnata ɗum ko muñal e tinal rendirte ko nundal e potal kala kalɗo heɗe non tigi en paami ko musidɗo men Alhaji Mamadou Demba Sy yo yurmede Allah wona makko kanko dendagal mawɓe julɓe ko wona ɗum ko ma en gaare gardin jonto jeetaɓijo subaka tengure ngu fawi toon to awoyna to jingue jeeri ma fo nde lelle bari on waktu jogato ɗal hay ha e tudujjo sayboɗo ene jeeya e gardin kabruji men hande subaka dental ɓamtare fori ummitima nden ko de ko majji ɓuuri ko maayi ko wona ɗum ko ma jeyni mamma waɗan en facciro ko feete oɗo firgo gaddaɗo dendagal ligseɓe naɓe dañi he weltare mawde no ma en kaali ceerno Moussa Bofel omo rutta dendagal bandiraɓe addannoɓemo sukara korka so en ummima ɗon jaɓanteki ko coftal ɓalli fuko koyngel coftal ɓalli fuko koyngel cuumama diwan gorgol en jogori fuɗɗitade kono fuɗɗitto ko ñande 5 lewru jeegoɓiɗo hawra ko ligseɓe rasimno keydi so tawi Allah jaaɓi bandiraɓe musidɓe tedduɓe so tawi on diftani ko joni joni facciru kabaruji men e ɗemgal Pulaar walla Fulfulde bandiraɓe musidɓe tedduɓe beele on piiɗe dow jaam ko ardi kala en mbayrodiri seeɗa kono waylare ara hen en mbi bandiraɓe ɓe kala juulemo wuuri eɓe jarlo eɗen jaafo enen to banggueji men en jarlim e inde jayde Ligseɓe TV kala ko wona ɗum ko hono hande ko mawde en hawri nogas e jeetati lewru wiyetendo juujal hitande ujunnaje ɗiɗi e nogas e goho no mbiruɗen e gardidi kabaruji meɗen dental ɓamtare fori dental ɓamtare fori arti e gowani guindi hono wono wadde e duuɓi kewɗi ɓenni ɓe mbayri wadde golle mabɓe kono ɗum fo e wade noon ɓe kolliri wona hay hunde mataw kono sahaji ɗi mbayni tan so tawi Allah jaaɓi ma e garte faccir muɗum joni joni ko siftinde on tan kadi dental ɓamtare foni ene rendini ɗe ɗo guure ko wayno awoynat jingue jeeri ma fonde lelde bani ɗal hay e jeejugol e ligseyba gorgol ma en kaal ko fewte dental ɓamtare fori dental ɓamtare fori rendini ko ɗeɗo guure hono no mbiruɗen ni adoto wadde kay ko ñande asetare 14 lewru jeetaɓiru ma mbiyen août hitande ujunnaje ɗiɗi e nogas e goho toon to wiyete jinga jeeri subaka o 8h ha midi ko pittugol walla gueɗe pinal goɗɗe ɗeɓe jadinta hen caggal ɗum ɗon so yi ha 16h à 19h ɗum kadi ko coftal ɓalli fuko koyngel hawritta ko jingue jeeri wondude ɗal hay e jeejogol ɗum de ko coftal ɓalli manggal so yeehi noon ha yimɓe kirtima woni 21h ha minuit ɗon kadi woodi ko gueɗe pinal ma mbiyen fiyana tawa ko théâtre e wondude e sketch uji wondude e mogoji e wondude point maji e wonde point maji ɗi noon ma mbiyen ɗum ko woni bajjamaje ko wona ɗum ko ñan lawol ɗimmol ngol jogori wonde kadi ñande hen ko asetare hawra kono gase goho lewru wiyetendu lewru jeetaɓijo ma mbiyen août hitande ujunnaje ɗiɗi e nogas goho toon to mafunde lelde bani kañumne kadi subakare nde ko pittugol wondude gueɗe pinal goɗɗe ma mbiyen seppo so yeehi ha kikiɗe o noon kadi ko coftal ɓalli fukk koyngel mafunde jaggodirte awoynat ɗonne kadi ko fukk koyngel pattam lami so wona ɗum kadi so yeehi ha yimɓe kirtima nden kadi gueɗe pinal ɗe ma mbat ko wayno théâtre uji en e gueɗe goɗɗe e bajjamaji ɗum fo ma waw wadde toon so tawi Allah jaaɓi ñalawma tataɓijo o ko toon wonat ko to ɗal hay e jeejugol hawrat ko 4 lewru jeenaɓijo ma mbiyen septembre hitande ujunnaje ɗiɗi e nogas e goho nawat kadi pittugol wondude kadi gueɗe seppo toon to ɗal hay e jeejugol caggal ɗum kadi so yeehi ha 16h ma ɓe mbawa yuɓɓinde fukko koyngel ɗal hay jaggodirte ligseɓe gorgol ne kadi ko haala ɓingami haydara mi haalani hen andiraɓe musidɓe teddu ko heddi ko ɗum deftere jangguirego deftere bandum caggal ɗum ɗon ñalawma nayiɓijo kadi hawrat ko asetare 11 lewru jeenaɓijo hitan ujunnaje ɗiɗi e nogas goho awoynat toon to awoynat hol
subakare nde waɗa ko pittugol wondi de seppo ngam bismade hoɓɓe ɓe caggal ɗum noon so yeehi ha yimɓe gottimo woni 16 heures awaynat jaggodirte e jiigue jeeri so tawi Allah jaaɓi ɗum kadi ko coftal balli manggal so tawi Allah jaaɓi caggal ɗum kadi ma gueɗe pinal mbaɗe hen théâtre uji e mogoji pattam lamiji caggal ɗum ɗon noon cakkitortoɗen koto 18 lewru jeenaɓijo ma mbiyen septembre hitande ujunnaje ɗiɗi e nogas goto lig seyba gorgol ma mbiyen lugge sayboɓe ñande hen kadi ko seppo ngam bismade hoɓɓe mabɓe aroɓe toon ɓe so yeehi kadi ha hiiri no gowɗon wadde ligseyɓe toon to ligseyɓe fettere ligseyɓe jaggodira e ma fondu e nelle bari kamɓe jaggodirta ngal ɗon pottital kadi ko gongal so tawi Allah jaaɓi ala ko kalmumen hay hunde caggal ɗum ɗon noon so yeehi ha aletare 19 ɗum fof ko ligseyɓe 19 lewru jeenaɓijo ma mbiyen septembre hitande ujunnaje ɗiɗi e nogas goho kadi toon to ligseyɓe ɓe mbaɗa ko wiyete collecture ngam uddude ngal uddude golle mabɓe ɓe mbaɗa réunion synthèse ko woni ƴewtidade golle mabɓe hol ko daña hen e holko wasa hen ko ɗum ɗo wonno ko ɗeɗo golle pattam lamijo siftinde on ɗeɗo golle ɗe mbayruno wadde ko hitande ujunnaje ɗiɗi e jeenayyi toon to ɗal haya wonno eyyi ha joni kono mbiruɗen ni ma en jaɓɓo jinnaɗo meɗen Jeyni Kane wonko haalata so tawi Allah jaaɓi kettoɗemo legal jajaɓe nder ligseyji eɗen nodda batu ñande nogasi jeenayyi galle Hafsat Tall en e gardugol mawɗo men Ramata oɗon ñaaga kala garowo ñande nogasi jeenayyi yo addor dentité muɗum addora ko reweteno addora ujunere fawande dow hoore muɗum nde joni ko onon jiiri koye moɗon oto men ari nana galle Tijjani Thiam oɗon ñaaga rewɓe jajaɓe nder ligseyɓe legal jajaɓe e gardugol mawɗo men Rama Ceerno Ndiaye eɗen jogui batu galle Hafsat Tall ñande nogasi jeenayyi kala garowo kadi yo addor dentité muɗum addora ko reweteno ko addora ujunere fawande e debbo kala ligseyɓe naajo legal jajaɓe eɗen keñori ɗum ko yaawi ko yacci Allah jarama yimɓeɓe dendagal bandiraɓe nani erago ma ko wona ɗum ko ma en jaɓan ceerno Moussa Bofel ceerno Moussa Bofel on wi omen rutta dendagal bandiraɓe addannoɓe mo sukara korka ɗo e jeeɗe 5e to place makko to jottono ɗo en wonde kadi mudduji makko fof jettima ko ɗo yuɓɓini korka makko ka ko wona ɗum ko ma en jaɓan coftal ɓalli fuɗ koygol ko joni joni so tawi Allah jaaɓi noon tigui Allah jarama heeɗo men kalallagal ngal golle mon mbaɗi fayida kono mbiruɗen ni kono coftal ɓalli fuɗkoygel kawguel diwan gorgol ma mbiyen kawguel tourmamo diwan gorgol juɓɓinteɗo kala hitande o yuɓɓinanomo guila hitande ujunnaje ɗiɗi e nogas fitti ko ɓooyi no fewi holko dartini ɗum ko oɗon boros biyeteɗo covid 19 caggal ɗum noon ma en tintini yimɓeɓe ligseyɓe jogori jaggodirede ko 5 lewru darotoon ɗum woni juin hitande ujunnaje ɗiɗi e nogas go ligseyɓe jaggodirde ko Racine Key cabrude men e ɗemgal Pulaar gasi ha laaɓi ha wi cet joni mi siftini on gardini kabaruji meɗen simtol men en dañani artude hen nde wonno juuti no fewi dendagal bandiraɓe mabɓe jungo e faano walluɓe en ha ɗiɗo kabaruji mbawi latade en jettiɓe en jaariɓe no hannirtini en jetti wadde jungo e faano ha kabaruji mbawi latade Mamma Ba Hadi Dia e Kawsi Ba kamɓe fo sibaɓe si Allah jarama karallagal ma waɗi fayida en ɗo e ka haalirde nde ko musidɗo moon Harouna Baya Diallo ɗo Mamadou Demba Sitino ndiɗen jaggodiri iɗam bande ko jiɗanɗa hoore ma fo yallane jaam